assalamu alaykum bandiraabe, assalamu alaykum bibbe fulbe, mi wi won seri men keso kul nanara woni holdum woni Nimso Guilli holde dogata le 26 août inshallah rabbi toto full tv wadde kala mo wadano abone full tv ya mbadoya abone full tv ganda non seri o ne findina ne hirjina na famina neddo kadi so mi wi on Nimso Guilli aduno e horum tagira ko e Guilli wadde biyenmi ko fuf ndoge e kewal e pewal mbadon abone e full tv ngam yebde o do seri ah mon di ko mawnide inshallah rabbi en boyi wadde non kono ko goldo min badi bandiraabe ko goldo min badi wadde be nyaagi non non fof ne jeboton Nimso Guilli e full tv le 26 inshallah premier episode à ne pas rater. Je vous adore.